tan woppodiɓe tan e peejel maɓɓe hoɗo ɓe jarata so jaaj duule kam o joni duule lummoga taɗa hoyno ɓe on pooƴi nayi tampi gese oli yawmal qiyamati darima joni noon on ndendinata ko wiyete sernaɓe ko e joomen jawdi ndi e human binneji ɗi kam on ɓe ha tiiɗo jaltinana mumen wadere fonde libar wawde sumnude gawƴal gawri toon mbayeno ƴette ko wiyete human binneji ko tout mbaɗan ɗumen nder machine ƴetto ko wiyete ceerno ko fof mbaɗan ɗum machine gandon joomen jawdi karlon kam jaltinon toon libar ndiyam ko wawi fumugo abbere gawri ɗum noon wi ko min geɗe jeenayyi labtuɗe gotel fof no holli ko Allah joyi doole Allah jogii sembe gadangel ngel mi waɗanimon leydi ko lees ɗimmel ngel ñiɓanimon kaaƴ taɓɓel ngel tannimon rewɓe worɓe nayɓel ngel mbaɗanimon ɗoyngol ko foftere joyɓel ngol mbaɗanimon jemma ko wutte jeegoɓel ngel mbaɗanimon ñalawma ko wuurirde jeeɗiɓel ngel mahmi dow mon tiɗɗiɗi kelata jeetaɓel ngel mbaɗanimon lampa ko ñifata ko an ɓeydata gas on ɓeydata ko haydara a geɗi ɗo nge woni ɗo so nge dirti sogon goyten so nge dirti dow sogone ɓuuɓol halka aduna o fo lawol goto ɗo nge woni ɗo no wi ken hay gotol meeɗa pande ko ɓi adama lampa fof mo jogui ma won temede joguiɓe inde wiyeteɓe fewnoɓe lampaji ngeɗo nono jeni ko lampa sirajan ko lampa wahajan ko mbiɓe coɗ koko wili caggal gueɗel battugel jeenay ngel jippinanni mon yani e duulam ɓe jippinanni mon e ndiyam cellajam summa bayyana azimu nafil ma wa jaalo faydati o wi e dartam ɗo ndiyam jaltinanni mon li nukhrija bi hami yaltinana mon en habban gabbe wona batana puuɗi wo jannatan e gese alfafan piilodirɗe gabbeji men ɓe adunade hokkeji janane men de caltinoɗen askude e nden hokkeji janene wiyete kokke ko andi ko ɗum itte waɗata askalen nde bonnuɗen jeygu nde subhanahu wa taala wi yani hono ɗeɗo gueɗe ɗe o waɗani men ɗo allah rendini men e oɗo aya dendagal façangaji kina fuɗa leydi e dendagal kina yalta hen e dendagal ko waɗi korlal e ko waɗani korlal yani o rendini hen dendagal gese ladde e gese gawateɗe ɗe gawatake e kala kene nafa ɓi adama caggal ɗum o wimen inna yawmal fasli kana miqata ñalawma biyeteɗo yawmal fasli mo fodama koymo darima waɗanama waktu onon juuɗe inna yawmal fasli hono ñalawma podaɗo o ñalawma yawmal qiyama fasl kana ba laatima miqatan ba waɗama waktu yawmal qiyamati koye waɗama waktu juuɗe Allah wi waɗama waktu Allah wi waɗimo waktu homoye hoɗe ñande hen ɗum koto makko to woni inna ila rabbika muntahaha ɗum noon tawde o ñalawma yawmal qiyamati waɗama waktu goto fo yo dada fewni to siko yettoyima toon taw wonko addi ko mimsata homo woni oɗo waktu ko yawma yunfaku fi suur ñade Allah de ndu wutta fatatuna ngaron azwajan ko on dente bo woni Allah wi ene nokku goɗɗo yawma nadu kullu unasin bi imanihim ñande hen almami fof arata gin ardi dentel arta gin ardi yimɓe ɓe yomnotona impôt almami jama arta gin ar yomni goomu mum noon tan chef de village ko noon chef de canton ko noon préfet ko noon gouverneur ko noon président ko noon goto fof ɓe ardinoɓe e waktu mo yonto mo arta gin ardi ɗumen ha yetto sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo ne ande ñanen ar ina woni imam al jami wa futihati sama asmano seeke fa kanan mo wonta abwaban ɗo en ndewi ɗo gasata samau saggat e samau fadarat yawma tasaddu samau bil ghamam wa suyiratil jibalu kaye ɗe ɗoofe fa kanat ɗe gonta saraban ɓiɓɓe naange sarab woni so darima ɗo boowal manngal so ƴeewi gite ma cikkata ko maayo wone yeeso ma sa sukki aɗa heɓtatako ene heewi warde ɗum ɗum sikkata ndiyam tan ha maayoya subhanahu wa taala wi e ñalawma yawmal qiyamati ayeje mum gasata ina heen wo humminatil ardu wal jibal fa dukkata dakkatan wahida asmano e kaaƴe ɗe leydi nde Allah rondo ɗum laawol gotol nawa ɗum ha dow tokkita ɗum leydi laawol gotol
وتكون الجبال كالعهن المنفوش اندوي ان يركاجي دي باتنو ليد باليني وبسط الجبال بسطا يركاجي دي منيا هانتي وندي هاي باتي وترى الجبال تحسبها جامدة ويتمر مر السحاب كسفا الذي ان جهنم هدن مولي الله جهنم كانت ناتيما مرصادا انتاجي غوتو اندو بيتيد ابن جرير بيتيد ابن المنذر عن الحسن يوم الياناس قال لا يدخل أحد الجنة حتى يجتاز النار فإن كان معه جواز نجا وإلا احتبس ولما عندي هاي قوت ناتتا الجنة سنان برتدا جايغول سيغار جوغي باسبور ندا سالا باسبور نغاري تدا woni inna jahannama kanat mirsadan mirsad woni place ɗo sandarmori daranto otoji ɗo woni place ɗo duwan daranto bagage ɗo woni place ɗo police heedata ɗo wiiri woni mirsad mirsad ko place mo ganduɗa mbeɗa woni ɗon mbeɗa yiima yiyata kam joni moggima ɓe deƴƴi mbeɗa wi cuk ha jottoɗa wiwa gaccede a jiyani joni noon ko namdimami ko sina woodi nanodiren so woɗano enen mooli Allah inna jahannama kanat mirsadan littaghi ɗum ne ɗum jogori heɓɓade ko ɗaghino ko dewɓe ɓe ɗaghino ko mawno kiniɓe ɓe ɗaghino ko saliɓe notade rasulullah saliɓe notade qur'an saliɓe notade Allah wi laaɓi sino hoɓe yiiɓa fiya toon ahqaban duuɓi ahqaban firtata e haala arab ko ɗum rams ko ɗum calcul wona harfere calcul ahqaban ko duuɓi par capanɗe jeetati façon on itte watte capanɗe jeetati ala ɗo foti ahqaban ɗeɗɗede ahqaban joƴƴede ahqaban sumeede ahqaban ayi façon ngaji ɗen mooli Allah façon ngol fof ko samanin sana ahqaban ko duuɓi capanɗe jeetati firtal lawol gotol lawol capanɗe jeetati en hitande fof ko lepten ɗum woni ahqaban ala ɗo ɗum foti haɗa yiya tan oɗo ne ɗeɗɗe ina jooɗi on cumateɗo walla jarreteɗo nguurɗamo goto wutani fof samanin sana noon tan noon ahqaban duhuran ahqaban bi mana duhur kol duuɓi heɓen mooli Allah sayamkusuru fiha duhuran mutalahiqa yatba'u ba'daha ba'dan fa kullama in qada zamanun tujaddadu lahum zamanun akhar ay par capanɗe jeetati ɗum woni Allah wi nokku goɗɗo yuriduna an yahruju min annar Allah wi wa ma hum bi kharijina minha wala magabun mubin Allah wi la yaduguna ɓe meeɗata fiya toon bardan ko ɓuuɓi Allah wi la yaduguna ɓe meeɗata toon bardan ko ɓuuɓi wala sharaban ɓe nañata toon koɓe yari illa so wona hamiman ngurɗan wo gashaqa ne ƴiƴiiri kono oɗo ndiɗo ƴiƴiiri sen jolano mbiyen ɗum ɓuura mon ɓattade ɓe nanata pular ɓe no feewi yani ko bart ko ɓuuɓol yani ko ɓuuɓol siko tawi a yari ko ɗo kala to yahata on gandini jarirta galas tan haqqille ma wayino ummo non on teskiɗuma galas sa yari ɗum tan so wino ɓurta hanje nattan nande Allah wi heɗen mooli Allah ɓe meɗataɗo jahannama to bard yani bi bardi harri sa'ir anum illa al-ghasha heɗen mooli Allah ghasha ko ɗum ngulɗam e ɓuuɓɗam tawi ɓuuɓgol ngol ko ɓuuɓgol ɓurgol bonde ngulgol ngol bonde yani eɗen mooli Allah ko woni mana ɗum ɗo ko raɓɓiɗi ko ɓi adama malkisa dañata ko meeɗi jahannama so wona ngulɗam ɓurtuɗam guleeki walla daña toon sadidin mutlu walla ƴiƴiiri lumdi wala bardan illa al ma al harrel mohli Allah wi jazan ko ɗum joddi de nden nde wifaɗal kawrundi nde hawri de ko joddi kawrude jomumen wannon jomumen na kandi hen subhanahu wa ta'ala wi ɓe nokku goɗɗo wa jazau sayyi'atun misluha ɗum sañi imamu Muqatil wi lette ɗe kawre e bakkate lette ɗe kawre e bakkate paame bakkate ala ɓurɗo mawnude shirk lette ɓurɗe mawnude ngala dow leyde ko fote jaynol wa qala hasan wa id kanat amalum sayyi'a fa atahumullahu ma yasu'uhum walla ɗe ko bonnode Allah danno ko ɓuri ɗum bon
caggal ɗum Allah haalani men boneji ɗi ɓe mbaɗannoɗi ko taki ɓe nadde jaygol innum na kamɓe kanu ɓe laatinoma la yarjuna ɓe jortaki hisaban ɓe jortunoki moƴƴere darata Allah ɓe jortunoki yawmal qiyamati dara wa kaddabu ɓe penni bi ayatina kidaban komin meeɗi haaltoɓe mbi wona goonga Allah wi wa kulla shay'in hunde kala ahsaynahu min kalkali ɗum kitaban min mbaɗi ɗum deftere yekkittaki eyi ɗo haala arabna hawniɗo ɓe wiɗode wa kulla shay'in ahsaynahu fonno wondeke ihsa'an yani fonno wonde ko ihsa'an kono noon وإنما قيل كتابا دون أن يقال إحسان لأن الكتابة هي النهاية في قوة العلم لأنه ولدا يلتيت تنكو لما جدنا ويلنا جدنا مريد نيرد ابن سعيد دي تنويته كو يندي دو الله يقول فذوقوا ميبه فلن نزيدكم ko meɗɗon ko ɓeydatamon illa azaban sona lefte ɗum tagi Allah haali ɗum nokku goɗɗo wa akharu min shaklihi azwaj fasangaji وفي قتادة عبد الله ابن أنه قال لم ينزل على أهل النار آية أشد من هذه الآية فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا آية جباك بركبون إلت بيبي فد أولو آية سبحانه وتعالى حالا من دون ورتيهم أرتر حق الله جميل إن نريد للمتقين إن وودني هم بألا بما فازا ملل حدائق كسر دناج وأعنابا ببلئ يعني حدائق كسر دناج وأعنابا ببلئ وكوائب إسكاب ريوب جولب أترابا نرد ووتر وكلتا حق الله ورد ويواتن سبحانه وتعالى إن جبيره تو الجنة هذا بيتا أدنى أيات ودب تنجيدا دو هابو كان جي أغوطنا باتا جيدا هابو جي أغوطنا جيدا يوم القيامة كو يرد ووتر فند أو أودو ساتجي أو جيدي جيدا ما وكل تاكي ناويا فند ووتر دي إيوتا دون تند ووتر كوائب يولوبي بول أترابا يرد ووتر andi enen ko taki dum neddo wonda ba boy dewal nayi ha boy gal hakido ha boy gal foodi ha boy to non ko ket kawaiba atraba yurde wotere yitere ma bennata yana ya goddo he wan non mo jiida o wa dum yawtude dum taki subhanahu wa ta'ala wi o muftani dum hulbe alla be wo kasane kasuji diha gan biidi tep taadi Allah waani andi enen ko tamfini men de goto men na yara fof ko mbela jetta jungel mu siiwa ga walla jetta jungel mu ñeda ɗiɗo ko diha kan ko biɗi tepo e jooɗe yeeso ma mbo ƴettuɗa sa joɗɗoni tan won tan no wonno wan noon carso ɗum o mankaka ndiyam enen noon sa ñeeɓi a ɓeyde oto bonni ndiyam nanta ko oto bonni ndiyam aɗa andi on kam sa felani de so yaɗa ɓufto joni kaɓot yaɗa bonna ndiyam yimɓe ngalaka ndefuri Allah wi ko wo kasan dihaɗen keeɓi tab لا يسمعون بهم بنانا فيات لغوا كصوفي ولا كذابا ولا حالي شمت عندي بجربي ساكو كيما كونغول شوغا بهم بنا جاتو عندي برني ما متر كيما ساناني تون ولا فنا اسكتا الذي على تول لغوا ولا كذابا حالا شوف اسمتي على تول يمبا كادو دنا حالي فنا اسمتي على الجنة يمتاكي الله ينلا إذا سمى رأيت إذا رأيت سمى سايي الجنة رأيت ملكا كبيرا كنت وجهت الله أكبر يلا ركنا الجنة جزاء كل جد من ربكم مينة الله يا محمد أدا أنك تقل حسابا كافيا ووافيا كورنغال جنغال كمغال وكرنغال كرب السماوات والأرض تتنغال دو وكرنغال توسنغال وجيد ميدي أسمان وما بينهما اكرت حق ليدي اسمان اون ويتك الرحمن بيت الرحمن اون تو يو فوتومون اون فونن دون غاندي دون لا يملكون منه خطاب هاي غوتا الله انترميدير هاي غوتا الله كوم جام ويد من كوني كاري مننا كاريا لا يملكون منه خطابا هاي غوتا الله كوم هاي غوتا joni wiiɓe ɓe yon keeji mumen moom yoɓe tefan mon yoɓe mate qur'ana kam mate nde ɓe janggata nde ɓe mumno gite ɗo ndeke Allah haalata ko laaɓi ɗum eyi ko min wino noon kono ɓe jejjiti Allah wi ko la yubaddalu qawlu ladayya so kalnomi ko waklata la yamlikuna minhu khidab Allah wi yawma alqiyama
لا يملك أحد من أهلهما مخاطبته تعالى بالشفاعة فيقول الله تمام يوم ينهي يقوم الروح ينهي جبريل أمته والملائكة قال جوجي ملائكة صفا ورتجي كونغولي لا يتكلمون يقول أكيد فيقول تعالى إلا سوانا مناذير له الرحمة فنام الله حال وقال وحال ثوابا كالهاد وقالوا قولا صدقا وصوابا فبكال يكال نكو لادي يكال تكو غوم ودو نيالوم ذلك اليوم الحق فوني نيالوم غوم فمن سام يدي اتخذ يونغو الى ربي فيات الله ما بن رتورد دانيو تون جام اننا من يا محمد انذرناكم من غيرتنيون عذابا لبت قريبا بتيد ديدو لبت بتيد ديدو لبت بتيد دغنا لبت يوم القيامه ديك لبت سخلوج زمان لبت مت لبت تشون لبت بوني ادنا سبحانه وتعالى كانهم يوم يرونها لم يلبسوا الا عشيه او ضحاها وي اودو بلاص يوم نيande ينظر مربي آدم جيني ما قدمت يداه يعني بي آدم جيني ko golle ko e gurdam mum aduna e liggeyaaji sika tawi o gownina Allah o gollino golle moƴƴude faduba lahu wa husna ma'ab siko tawi o fennina Allah o fenni rasulullah falahu waylu wa adabun adim heɗen mooli Allah woni aya goɗɗo wi yawma tajidu kullu nafsin ma amalat min khairin muhdara يعني بي آدم تاي كلا نميدي قول دينا فتتنا يسمو وما عملت كو وانو من شوء نبون تودو يدا لو أن بينها حق دكو ودكو وبينه إهور مكو أمدا بأي يعني أنت حق دكو ودكو نبون جري فيه ويقول الكافر شليد الله جدو فدني أني مدسي وادنا بامير تور كافر كونت جدو مؤيرت andene ndede dum ko kefer iswaade pular ko jordo ala dum do ko wasde andude fodde e yeddude moƴƴere bahamma jibinɗo ma o nema do de pappalel no wama be ko duuba we ka garada kara jako ma yeddata wondama ha gona kamba lembe mbiya ngel teppe ma de ndaro kawrono bedde tan pomnoɗa ɗum mbiya ɗum leydi ta haɗa waɗi ko haani haɗa andi moƴƴere o woni kafir ko ni baba jogate ko yiɗi ade leydi ñoƴƴe ɗum jobdi baba ɗum woni jobdi yimmo walla baba ko yiɗe ko woni kafir Allah takma waɗanma nokku waɗanma gite waɗanma kine waɗanma kojumel ɗo moɗirta waɗanma beccoɗ waɗanma deeril moftuɗa laccal ma waɗanma kofoñ waɗanma teppoñ kokon taɓadira yarnuma lacciri yarnuma ndiyam ñamminma lacciri waɗanma nemaji tout ƴeewa ɗo samba yere daride leydi mbiya Allah e o aɗa haali ko haani ko mbaɗɗa ko no yoni ko ni tak ɗum yoɓate Allah e kaari wallahi waɗali ko ɗum woni kafir woni kafir komo anda fodde anda moƴƴere e yoɓata teddugal ana alana kine waɗanama soɗo mbiyama fuuf hol docteur hol hôpital gantirta dañca kine baɗɗe ƴiƴam siko nufel ma ngel wiyama fufeet walla teppel ma ngel wiyama tappet hol dispensaire nattan daña wande tep kofotogal ko portotongal so derel ma ngel wiyama cakeet hono moftata ñiiri ma joni noon baɗanɗomo ɗum ɗo haani mbi access tan waɗa hana Allah e kaari tan tettoɗa an woni tawine casagal no woodi ko o neɗɗo yejjiti joni ko wasi andu Allah ko addi wasi andu maaro o tottaɗo maaro tan ƴetti waɗe nder ƴulɓe sikki ko toon ko defrete maaro wona noon maaro sa yiɗi ɗum def an tan ndiyame ko moƴƴinta maaro ko mbaɗa nder fayande pawa dow ƴulɓe kono ƴetta maaro ma tan ulla e nder ƴulɓe ɓaleeje haɗa jogori woftade holko mottoɗa ƴulɓe ko hono ko wiyete hande maaro hufa ko nder ƴulɓe ɓaleeje hono ko wiyete ko wiyete ko ƴulɓe ko wonta won maaro ha yowmal qiyama tawi sa wuppiko duuɓi ɗiɗima ko fuu ɗum noon yawma yaqulu lkafir ñalawma nde kafir wi ya leytani hanani kam ya leytani fotanimoni han kuntumi laato turaba nde ɓiɓɓe adama tagatede ene mbaɗe naye baale be yimɓe hanino min mi wona ñande hen yani turaban ne wona leydi
simore nde tan mara wi o minif daqiqa amma holnden hunde yatasaaluna ko ɓe namnoto annabi anin nabayi ga kabaru ala dine mawo alladina on kabaru humna kamɓe fiyen mukhtalifuna ɓe luuri kalla ala sayalamuna hoɓe payi andude summa refti kalla woto ɓe jaggu koɓe cikkata ko sayalamuna payi andude alam najalil arde ɓelay waɗnani mon leydi ndi mihadan koko werta wal jibala kaaƴe ɗe awtadan ko pewɗe wa halaqnakum tagmi mon aswajan ko on façonŋaji rewɓe e worɓe wa jalna mbaɗanni mon nawmokum doygol mon subatan ko ɗum foftere wa jalna leyla mbaɗani mon jemma libasan ko ɗum comci cuurol wa jalna nahara mbaɗani mon ñalawma maasan ko wurirde wa banayna mahami fawqakum dow mon saban jeeɗiɗi shidadan tiiɗ wa jalna mbaɗanni mon sirajan lambo wa haajan kuɓɓowo wa anzalna jippinanni mon minal musirati e duule ma ndiyam sajjajan cengla jam li nukhrija biya min jaltina ndiyam e habban gabbe wona batana kuɗi wo jannati no sardinŋaji e laddeji alfafan cukkuɗi ayyuhannas inna yawma alfasl ñalawma ciirungal gonga fenade kana laatima miqatan waɗama waktu yawma ñaɗen yunfahu fi suuri allah to ndu wuttete fatatuna garona allah afwajan pelle pelle wo futihati sama asman o feɗɗite fakkanan ɗo wonta abwaban ko namude wo suyratul jibal kaaƴe ɗe ɗuggite fasarat ɗe gonta saraban ko merere walla ɓiɓɓe nangue walla funti pourque oɗon kala ɗum pular mon gasata inna jahannama kanat laatima mirsadan ko ɗum tomborde bandiji neɗɗa hina dewɓe ɓe ma aban ko ruttorde mumen laabi sina ko toon ɓe wonata laabi sina ɓe ñiiɓa fiya e magge a haɗaban duuɓi duuɓi la yasuguna ɓe meeɗata fiya toon bardan ko ɗuuɓi wala sharaban wala jaram illa so wona haniman gulɗam wa gashaqan e ɓuɗɗam walla ko mbiya ƴiƴiiri jasan to joddi wifakan kawrude golle mabɓe innunga kamɓe kanuɓe laatinoma ya muhammad la yarjuna ɓe jortaki hisaban moƴƴere to allah wa kazzabuɓe pendidi ayatina komin meeɗi adduko e wiide kisaban ha laaɓi car wo kulla cheyin hunde fo asena min mofti ɗum kitaban no winda fa zuɓu meeɗe falan nasidakum ɗum ɓeydata mon illa so wona azaban kalefte ayyuhannas inna lilmuttaqin ina wodani hulɓalla ɓe mafasan malal hadayiqa sardinŋaji wa anaban resen ɓiɓɓe leɗɗe wa kawaiba e ƴolnuɓe atraban fedde wotere wa kasane kasuji dihaɗan kewɗi la yasmauna ɓe nanata fiya toon lagwan ko hanni wala kiddaban wona fenade jasan ko jobbi min rabbika e joome aɗan ko dokkal hisaban kawrungal rabbi samawati wal ardi joom beyde asman wa ma baynahuma arrahmanu ko allah wiyete la yamlikuna e goto ala jeeya mino e makko hiɗaban konngol yawma yaqulu ruñat jibril dari wal malaikatu ko waɗi malaikaji ko saffan ɗum waɗi gori la yatakallamuna e goto ŋabtata hunde ko haala illa so wona man aduna lahu rrahmanu ɓalla yamiri wo qala humo haala sawaban ko feewi dhalika al yawma on ñalomal haqqo woni goonga faman samba yiɗi ittahada yo nanngu ila rabbi e jomum so maaban ruttorde innana minen anzarnakum min jertumimon agama lette gariban battiɗe yawma ñande yandurul maru neɗɗo ƴeewi ma yadaw ko ma qaddamat ka ardin ɗum yadaw juuɗem wa yaqulu lkafiru calil allah o wiya ya laytani hanani nomi kuntu turaba mi wontino leydi tagoje tagatede wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam kanko andi ko wirne e golle makko enen waɗɗaki men yani sona gonɗinde dendagal ko subhanahu wa ta'ala ko totti ko siko ɗum ari maɗum waɗe noon allah wi wama adraka ma hiya ngol ɗo jaygol kadi nelaɗo andagol ɗum tagi o wi ɗum o wino ɗum nane alqari'a malqari'a wama adraka malqari'a aya anda la budde firane ɗa ɗum tagi mi wimon ñanden so qur'ana wi wama adraka e wama yudrika so wi wama adraka tan o anda hen hay dara so wi wama yudrika noon wonko anden sen hawnaki so yeehi haɗa ma wi e ɗinde ɓe sikkita sa rewi ɗo kono ma yiide kono wama adraka haydara anda hen ɗum wama adraka ma yi haɗa andi ngol ɗo ya muhammad holko andintoma haawiya ya muhammad naarum heɗen mooli allah ko haamiya wunge haamiya ko huɓɓoore yahwi fiya li yalqa jazau ma qaddama min amalin wa majtara min sayyi'at nguleeki ki ɗo tolniiɗo ɗo bone tolniiɗo
siko koddiranaɗo ngol weeligol weɗorto yanarto e ngol kono beɗel Allah ngela firtirta ina yanaya jaygol ni heɗen mooli Allah ɗum tagi ngol ɗo jaygol ɗum tagi o wi o wi hada ima hoɓe waɗanma ɗum misal siko tawi dendagal jayli Allah ɗi biyeteɗi ɗi jeeɗiɗi jeegom ɗi so mbaɗama bange so ɗi qinsidirama ɗi pondama e haaliya ɗi pesdama ɗi haaliya lam takun ɗi gonata haaliya ɗi ngulata heɗi fof hanti ko haaliya wulat heɗen mooli Allah wa dhalika dalilun ala quwwati hararatiha wa siddati isti'ariha e nongol way wul e nongol way bon jayli Allah ɗi jeegom ɗi so mbaɗama bange heɗe degré ji majje e doole majje haawiya waɗama bange ɗi pondama ɗi fof ɗuuɓat sabu nongol way bonde golɗo noon ngol heɓlani jomum eɗen mooli Allah waqana Allahu sarra hadihi an-nar al-hamiya wa aminna min sha'iriha bimanni wa karami Allah wi wal adiyati dabha wal adiyati dabha fal muriyati qadha fal mughirati subha fa azharna bihi naqa fa wasatna bihi jam'a subhanahu wa ta'ala mati akillaji o wondiri ɗiɗo pucci oɗon gandi ɗum joni oɗon gandino ɗum sabade diina natata guine nde oɗon gandi ko pucci gaddi ɗum toon kono ɗum yeeya ɗo tan ɗum welsinda ndiyam ɗam ne heewi pucci yiɗa ndiyam kewɗam tawi moftat waati kono noon minen e nder Sénégal ha laaɓi tuuna gandiɗi pucci tuuna gandi Sénégal ha laaɓi ha joni noon andama to neɗɗo fof en gandi pucci Allah noon no wodira pucci ɗo yeeya tan puccu Allah no wodira ɗum an noon nana ɗum godira bahma walla godira ceerno ma walla godirama jiɗɗa walla godira kosam ma e lakkiri ma mbiya barki kosama gawri e aɗa gandi yewɓe ko ɗum go walla joom mbayla wiya barki mbayla mum joom joguiɗo fof meccel wuuri hen sikki ngel ɗon meccel de ngel barkini i woppu ngel ƴeewa bala ngel wona anani subhanahu wa ta'ala wondirde ɗum tagore nde ko teddinde ɗum tagore nde ko mawninde ɗum tagore nde ko hollude yimɓeɓe ko kayji tagore nde kañum omo haani ruttade o teddina ko tagi ko sabu so wondiri ko tagi tan ɗum teddi wala qad karramna bani adama wa hamalna ila feyn min nayi moon tan kala toon hay hoɗo kedduɗon hannde hay hunde ɗo heddi ay ɗum ɗo nani hamalna ko gilbal ay hay sa jolama ɗo joni joni addanma ɗo caggal mum yiɗa ma wara albihar caggal geecuji ɗi kon ɗo ñumen jooɗi kon ɗo joni fooɗa adde donc keddanmami an ɓi adama walla ko jiɗɗa hande ko yomi ɗeɓɓuno walla waɗi hirse mais ko teddugal so yawti won ko handi fawade hen wona warede somi teddinima jaɓani ɗaccude mi teddinima ha ɓooyi hol kaani wadde mo min lelma sawde kay mbeɗama mettin goɗɗo ɗaani ɗum noon Allah wi o wondiri ɗiɗo pucci ɗi ganduɗa koɗi jogui ɗiɗo sifaji ɗi o haali ɗo ɗiɗo sifaji pucci ɗino golla ɗen golle tawi ɗi gollirta ɗen golle ka haaɗi li yu'la min sha'niha fi nufusi ibadil mu'minina ahlal jiddi wal amal ha towa e hafeere pucci he pittaali jiyaɓe julɓe ɓe yiɗɓe tinnade yiɗɓe liggade ɓe haɓe mbawa toppitade neede pucci ɗi ɓe gownaɗi guusde e dartade dogde e guusde tarti tan hoɗo tan jagguiɗo ƴetta laɓogal mbaɗagal o hundukogal e ko yaɓɓi ko waɗi jamɗe ko fo nodda ɗum laawol gotol ɓogo doganno tan ko wiyani ɓaaf tan ko wiya kip warogo dari puccu ngu wawne ɗum ko andine ɗum ko wowa ɗum fi ñande gaña memma tawa haɗa wawi wostade haɗa wawi lelade e senga hen haɗa wawi ene waɗi ɗo hede ko dande ɓeɗo suka amen fuutankoɓe ɓe jeeta ndeɓe parnari ɗum nde a yiyat goto hen doga